Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ena wayno en ngartii e winndannde men wattoore 27. Dental Diina TV, oɗon nganndi on njanngiino yaa mawɗo tokooso. Hannde noon, oɗon njannga ƴa mawɗo e ƴa tokooso. Teskuya ma noon yo won e seernande hoore ma ko wiyetee yaa mawɗo e yaa tokooso. On njii winndannde wattoore 27, Dental Diina TV, hannde njanngeten ko ƴa mawɗo, kañum e ƴa tokooso. Ayno yaa o waano ni, holko seerndi yaa o e ƴa o? Kofal ngal ɗo so hofiima tan, wonti ƴa, natti wonde yaa. Ay ko ni yaa waano, wadde ko ɗum ɗo woni ƴa. Ay ko ni yaa waano, ɗo woni ƴa. Wadde ko ɗo woni tokooso o, ɗo woni mawɗo. Wadde ƴa mawɗo, njannga ɗum, teskoɗa ɗum, haa paama ɗum, ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa ɗo ƴa mawɗo, ƴa mawɗo haa ɗigga. Ngara ɗo ƴa tokooso, ƴa tokooso haa gasa. A gayi wañitaade noon, ngara njannga. Ƴa mawɗo, ƴa tokooso, ƴa mawɗo, ƴa tokooso, ƴa mawɗo, ƴa tokooso. Teskuyam noon wona e seerndude holko seerndi yaa mawɗo oya mo njanngunoomi o, e oo ɗo ƴa, ko kofal ngal ɗo addi haa wonti ƴa. So alaa heen wona yaa. Wadde ko ni wonnoo yaa. Wadde ɗo ko yaa, kofa wonta ƴa. Ay ɗo ko ye, kofa wonta ƴe. Ay ɗo ko yi, kofa wonta ƴi. Ay ɗo ko yo, kofa wonta ƴo. Ay ɗo ko yu, kofa wonta ƴu. Ay ɗo ko ya, kofa wonta ƴa. Ay ɗo ko ye, kofa wonta ƴe. Ay ɗo ko yi, kofa wonta ƴi. Ay ɗo ko yu, yo, yo, kofa wonta ƴo. Ay ɗo ko yu, kofa wonta ƴu. Wadde teskoɗa ko seerndi yaa o, kañum e ƴa o. Wadde winndannde men wattoore 27, alaa ko njannguɗen so wonaa tan ƴa mawɗo e ƴa tokooso, haa mbaawen anndude holno ƴa mawɗo winndirtee, holno ƴa tokooso winndirtee. Ɗo so a waawi ɗo tan kadi, anndu a yaltii e majjere ƴa mawɗo e tokooso. Ƴetta kuɗol ma e karne ma, mbañotoɗa njannga ɗigga. A gayni noon, ƴetta ballal ma, nelda e numéro he, anne kadi duusira golle, taw wonaa on njaaraama, njokkee golle, ko njokken golle ɓuri yooɗde. Min keedi ga am njokka golle, on kadi keedi toon njokkon golle. 77 906 14 81, mbaɗon jinngere mon e wallere mon e duuso mon e jaŋde he. Yo Allah hokku on nande e faamde e waɗde gollude. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kol Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Hannde ko njannguɗen tan ko ƴa mawɗo e ƴa tokooso. Kaaɗen ɗo kadi haa gongol, inchallah taala, njokken haa feere wonde.